Salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwroma kala innde mon e yettoode mum. Mi lanndo si woni fof no e jam. Awa hare menen kadi men hewti e jam. Men lanndo neeniraaɓe men e baabiraaɓe men si woni fof no e jam. Hare mi inna menen kadi men hewti ɗo e jam. Hare min noon tous les mardis ɗe mbaɗi émission Manda Hoore Ma Actu 224, DJ Lamzo waɗoowo ɗo e Jama TV. Chaque mardi 22 heures pile jusqu'à 23 heures, haray chaque mardi hiɗe mbaɗi émission Manda Hoore Ma, vraiment ko ni, ko ɗo feƴƴata ɗo e Jama TV. Si en iwi ɗon, salminen wona PDG on ɗo e jooma suudu ndun, salminen daali kala annda hoore ma no jooɗi, golloowo Jama TV en accaali hay gooto. Si en iwi ɗon kadi, hiɗa waawi toranagol Allah kadi ɓe sokaaɓe ɓen ko prison ji, kamɓe kadi waawɓe toranagol ɓe Allah, yo Allah yaltin ɓe, ɓe arta, ɓe kontina golleeji maɓɓe ɗin, parce que hay gooto yelantaako hoore mum waalaade e prison, na gaño ma, na chrétien, na julɗo, hay gooto yelantaako goɗɗo, yo neɗɗo mum yo yaw waalo e prison. Si en iwi ɗon ka toronen Allah kadi, ɓe anndanɗa hoore ma kadi no nawni, no waali ko hôpital ji, ɓe ɗon kam ka toronen ɓe Allah, yo Allah ndikkin ɓe, ɓe arta, ɓe kontina golleeji maɓɓe ɗin, ɓe, parce que alaa torantooɗo goɗɗo nawnaare, parce que en fof ko cellal torɗiɗen, yo Allah hokku en cellal enen fof. Si en iwi ɗon kadi, wona annda hoore ma, wona néew dooleeji ɗin no, wona ɓe annda hoore ma, ɓe alaa moyen, kamɓe kadi, ko en toranooɓe Allah, yo Allah ɓeydan ɓe, okkora ɓe, parce que mo kala e arsike mum, mais noon kala ko wata wongol o, ko ma toroɗa Allah, Allah walla ma, parce que ko Allah woni fii fof, ko Allah kadi woni fii e toroteeɗo. Te mi haalan noon, tous les mardis ko émission men Manda Hoore Ma, Actu 224 e DJ Lamzo. Lan anndi noon hannde, Madame Ba, mi wirka Madame Ba haa kono, Madame Ba jooni mi faamaali Madame Ba jooni. Jooni mi faamaali few, few, few. Kono noon alaa benn problème quoi. So ngi wi ɗon salmina wona kotiraaɓe men annda hoore ma no jooɗi ɗo e, comment dire, e Sébikotane, Grand Aliou, kanka salmina ɗum foto fotana seeɗa, en accaali hay gooto, min noon ay. Ko noon yaarata, haray waawen accitugol clip Manda Hoore Ma, Petit Ba, Jooma Jikke, arten ko plateau men Actu 224 DJ Lamzo, te ɗon anndi ko ma wela ka. Ahmed Fofana on the beat. Oyo jentite Petit Ba no wajade. E fow fotata. Indaare fow na gootum. Kori ko weeɓani woɓɓe goo, ko ɗum sattani woɓɓe goo. Ko woni wo ko dokkal Allah. O yami jooɗo, ɓeɗa danni cuuɗi. O yami jooɗo, ɓeɗa jombi rewɓe buy. O yami jooɗo, bari ngan ardi leyɗe. Hara kamɓe ɓe yejjiti, ko Allah hokkata ko woni wo, ko Allah moƴƴi. Aye, ko Allah moƴƴi. Yiɗande mama ko yiɗanda hoore maako. Wattama e huunde. Ɓay monanede warata nani. Wowlede warta fuy. Woyna, woyna. Woɓɓe si sendi jawdi, woɓɓe si sendi innde, woɓɓe si sendi laamu, woɓɓe si sendi succès. Si ko woɓɓe sendayno balɗe, harayno mi maayino. Kono monanede warata nani. Wowlede warta fuy. Woyna, oya nene yona. Si woɓɓe goo no annduno ka arsikaaji woɓɓe goo wali, harayno ɓe ƴettino. Ko Allah moƴƴi. Woɓɓe si sendi jawdi, woɓɓe si sendi innde, woɓɓe si sendi laamu, woɓɓe si sendi succès. Si ko woɓɓe sendayno balɗe, harayno mi maayino. Yaya Fofana, t'es gentil. Na, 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 yala. Monanede warata nani. Woyo. Yo Fatuma mummo tampi wusu. Saratu Jallo ko dimmo Fatu. Fatu jarama. Fatu no fole rewɓe. Mo nanede warata nanile. Wowlede watta fuy. Oh, nene. Eh, ko Allah moƴƴi. Ko ɓe si sendi jawdi. Ko ɓe si sendi innde. Ko ɓe si sendi laamu. Ko ɓe si sendi succès. Haray ko noon yaarata, woɓɓe si sendi laamu, ɓe weldata, woɓɓe sendi jikke, ɓe yondata. Mo sino mi anndi noon ko artike PUBG wonno, mi yaana mi ƴetta artike on, alaa problème. Kono noon, ko Allah anndi ko woni artike. Artike daali gooto, watta ƴettu ko artike goɗɗo. Ko ɓooya ma juuto hiloto haa ara hewta ma, o inna ma e hin. Ko Allah jonnata. So ara lan anndi noon no ko artikaaji woɓɓe goo woni. Mi yaana en waɗi hakkunde e Allah. Kono mi annda. Ayi. Ko Allah jogiti. Ko ɗum kadi toroɗen Allah rek. Kala ko neɗɗo ko wonde jokkuɗa wo toronde Allah, Allah walla ma. Parce que ko no waɗi, e aduna an noon dago. Hannde ko min, janngo ko goɗɗo goo. Faɗɗi janngat ko goɗɗo goo. Ko noon yaarata. Hara wona innugol ko firmage o e to ko yaara ko menen men créé ɗo compte oy. Way ko comme télé wuuri ko créé-ta. Menen so min créé parti ji amen ɗin ko parti ji anndanɗa hoore ma moyelowol de, hakkunde ngala noon. Haray min noon, invité jo on hewtiiɗo o, te ɗon anndi, mi haalni on, kala no faali lanndo wo kono waɗirten, woni comédien, woni artiste, woni anndanɗa hoore ma footballeur, daali, kala anndanɗa hoore ma no immitinde kirtide laggi noon, han? Meɗen sokoli mo ko plateau Jama TV ɗo. Te anndi Jama TV ko fii fof. Jama TV wonaa fii menen tun, wonaa fii goɗɗo goo. Ko fii enen Lagine, walla kala jooɗiɗo annda hoore ma hino hiɗi Jama TV ɗon ndaarde, ko kanko jeyi Jama TV. Haray ko noon yaarata. Haray min na ɗon, invité jo men o hewti min. Assalamu aleykum. Yeah, waleykum salam, DJ Lamzo. A waawi towgol tun, alaa problème. Sa woli nana to alaa problème. No wayi ɗe jam? Eyi, jam tun, yettude Allah kay. A hewti e jam? Alhamdulillah. Wana ya wawa yette baɓɓe walla ɓe telimele ɓen. Ka wolo ha moƴƴa ka. Mi acca ma yurɗa téléspectateur ɓen, on ɓe ndago Jama TV, aɓe prétenda kawni on bo. Ya, ya, wa, toujours kadi haray lan salmina wonɓe en ndaarde ɗo ɓen fof ka Jama TV. E salmina kadi famille on, haray kadi macci alaa e gooto, toujours kadi ɓe accompagne ɓe am ɓen fof kadi. Haray fof kadi lan hiwro, toujours kadi haray ko Kali Winde Boy, wonɗo ɗo Yaasi Lam Grand Yoff Jeune Talent. Haray kadi lan salmina fof, lanndo so ɗon e jam. Ye, voilà, haray on nani ko Khalil Winda Boy. Kono mi annda to simo waawi winndugol. Parce que ko on waɗi o inni Winda Boy. Anndi Winda on? Yeah. Ah, winndooɓe ɓen ɗuuɗi dey. A nani Hezbo Rap ɓe inni ko Winda, mi annda ko bullal ngal yaaɓa. Ko ɗo keccal, mi annda honno. Yeah. Khalil Boro, est-ce que mbeɗa waawi nanugol voix ma on taw seeɗa taw bala men ngara ko ndoji? Yeah, si, si, wa. Goto gaynata mbari jako fenande, ko esprit boy komi yenande, révolutionnaire lamburi Thomas Sankara, Mandela, nene babe waji lamɓe fandilan, wo paykun seppo tunga barmata, accuma mi yennama ka tandema. Way, yes, say, waccu ma mi yennama ko tandema, hay. Ya, ya. Way, mi arta e ma, parce que hannde a hewti Jama TV, la waynugol ko télé man dawar ma fof no suivde, te fof kan no ndaarde, fof kan no ndaarde, min, c'est la première fois yiɗa arde e média ou bien kono? Waaw, si, waaw, ko noon kadi woniri. Haray ko c'est la première fois, ko hannde Allah waɗi waawi en hewtude. Ko hannde kadi Allah waɗi mi woni première fois en hewtugol kadi ka média quoi. Ah, ok. Yeah. Voilà, min accita ma, parce que musique on, mbeɗa yiide, la yiide ma, aɗa waɗe musique on, vraiment, musique on, ko honɗum e musique exact wonɗa waɗugol? Waaw, ko musique afrobeat mi woni e waɗde, love. Waaw, kadi ko ɗum mi woni waɗde ko musique am, min ndaaro honno min nawrata musique on yeeso. Woni musique Afrique on, musique Guinée on, honno min posita ɗum yeeso. Comme certains artistes ɓen no ɓe addiri musique Guinée on haa hewti ɗo, honno min ndaarata no min feƴƴinira ɗo musique Guinée on quoi. Comme wono wa certaines musique ji, wono wa e Nigeria, et cetera. Honno min nawrata musique Guinée on haa waawa feƴƴude ɗon quoi. Wa hanke. Haray ko noon musique on o yii vraiment wona, sa ndaari wona hannde musique on Guinée on no immaade. Sa ndaari hannde wona Sayfon Boy, o yii musique makko on vraiment, mo himo wakkili e musique on. Sa ndaari wona amapiano makko mo joui ɗo on tigi to, vraiment o cartoni. Sa ndaari hannde hay Chinois ɓe no waɗde mo Sinop walla hay wona Éthiopien ɓe annda hoore ma, wona Congolais ɓe no annda hoore ma no waɗde musique on. Vraiment si woni en cartoni fii musique on ko watten ko vraiment. Se wakkili ka hara na no himmugol fii heɓu buzz tun walla fii himmugol hana annda hoore ma hara ko fii kelagol walla himmugol annda hoore ma ko fii ko juunɗo walla hiɗi ko juunɗo. Si, si. Ka. Right, right, right. Parce que anndi musique on ko, si woni hakkille ma juste a ƴetti a waɗi hakkille ma e mum, wayno wona ko Allah wallata. Si, right. Parce que gooto annda chance mum konto immortano. Faami. Sen iwi ɗon, wona salmine wona Grand Moussa, kanka salmine ɗon foto foto wona seeɗa. Salmine wona Grand Alpha Colobane. O inni noon yo mi innuma si woni wuuri no e jang. Awa grand wuuri no ɗo DG no ɗo nani mo e jang, mi yejjiti wol ko kono mi wola e ɗo quoi. Grand Alpha Kolobani, wono ɗa yino a yaw ñallo kono a yahaali. Kono a yahaali. Kanka salminen ɗon foto foto wona seeɗa, salminen dal wona wuuri Kolobane. Kanka salminen ɗon foto foto wona seeɗa, salminen wona Hajja Binta Bande Kolobane, kanka salminen ɗon foto foto wona seeɗa. Salminen wona Abdoul Bambara, kanka salminen ɗon foto foto wona seeɗa, salminen wona Grand Moussa Celere. Ko Celere manda, Masi manda Celere. E Masi fof en accala e gooto. Salminen foto foto wona seeɗa. Min inna hannde kadi en hewti ko émission manda hoore ma ko Adde 124 DJ Lamzo. Te kono yarda hannde ko o janngo ko mi janngo goɗɗo go. Haɗay ko noon, si c'est bon. Min na kadi, mi arta musique on. Ko année hombo fuɗɗiɗa musique? Wa, musique on min fuɗɗino depuis 2019. Eyyi, depuis 2019 min fuɗɗino musique on. Eyyi, ray ha joni kadi min waɗi continuer. Eyyi, na fi kala haray no woodi piiwoy bus fayde manque koy. Eyyi, mais inchallah dans l'avenir, inchallah kadi min hooli ɗum fof waway, eyyi, hewtitade men kadi inchallah e nder carrière on. Depuis 2014 yiɗa? Depuis 2019. Depuis 2019. Eyyi. Hari noon ko an tun ou bien hande woodi woɓɓe goɓe on jonna e mum ou bien? Donc fendo ko min tun woni e gollude an. Non, hari avant, est-ce que hari na, mi sikki hari kon équipe wonno, non? Hari kon trois personnes ou bien kon deux personnes wonno? Hari avant no wonno groupe mo mi wonno mum. Ah, mais fayde mum moy lolo, wona fof wawata yewtede. Voilà, wa, joni kadi fendo ko min tun woni e gollude. Fendo an kadi accide aɗa ari ko an tun quoi. Wa, wa, si. Ah, ok. Après, si c'est bon, Régie accitina la ligne on, ligne on après, may ndaren image makko clip on arten, parce que sa yi musique ko honno, ko finde, ko non finde, ko andugol a vraiment ɗum ɗo ko honno, honno manki, walla ko honno doit ɓettugo, walla ko honno, honno courage ɗo. Parce que buy no yimde jeune talent musique no heewi ɗo, walla marɓe ɓe jeune talent no heewi Sénégal ɗo. Mais buy fuɗɗo tun seeɗa ɓe innamo accutu tun woni ge accita, walla buy fuɗɗito ɓe innama, a, o ko watta ko moƴƴa, décourage ɗa, hara anduɗa, sa wakkilino a yaha e mum. Joni noon a perdi mbuɗi ma ɗi yo, a wakkilaki yo, joni noon aɗa hakkude a yeltike. Eyyi, si, si. Ayi. Eyyi, ɗum ko gonga. Wa, si c'est bon, accitana la ligne on, après a accita lan clip on, wawen dargol image makko on arten ko plateau men Adde 124 DJ Lamzo. Ay ka. Wuli mi haja, a jaɓani lam mi jomboyte. Tawi yo min mi rohi ɗum ma, rawni bawli mi haja, a jaɓani lam mi jomboyte. Ko musu yin adami awon, kono wala tay. Après, no adami ana. Allo? O yama hop. Allo? A oɗo ko, mi andi, mi andi oɗo ko yette bajo ni quoi. Are ko non, o nodda men ko 78 107 82 38, nodda men 78 107 82 38. Baby, mi hiroyte, mi hiroyte. Way, mi yi clip on, ko mi sikki ko musique on, ko on to e ga wonda ɗum waɗugol. Wa, musique on ko hilan ɗo e Asilem Grand Yoff. Ah. Eyyi, ko ɗo min woni wadde studio ma on. Ah, studio on ko Pata. Silinga ga. Silinga Music, eyyi. Silinga Music. Silinga Music, ok, mi yi image on ɗo vraiment labama. Est-ce que Khalil Winda, ah, nini, musique on? Ko fali kakite. Wuri. Wona min Pape Dide, ta ko wona min goɗɗo Driss Dalan kay, ko min Driss Sawore an, ma mi ka. Jetto ɗon, jetto ɗon ko kondo. Allo? Allo? Oui, allo? No, allo, oui. Ça va, iɗa jam? Ah, Mister D. Yeah, ɓutti télé ma on seeɗa ɓaawo. Ah. Ɓutti télé ma on ɓaawo seeɗa, no wayi ɗe jam? Naata, naata, alhamdulillah, ala nge jam. Ah, iɗa nodda men on to? Kulka tranquille, NAS. Hiɗa nodda men on to? Ah? Hiɗa nodda men on to? Nodda ma Colobane. Colobane? Wa. Ok, ino ɗon arti jom, walla ko min? Eh? Awa, meɗen hettima. Ah, mi hiwrima rek, ko MC Jazz. Ah, ok, ok, MC Jazz. Ko MC Jazz. Wa. Ah, ok, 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 ala problème. Ok, merci beaucoup. Ok, mi yi, image on, vraiment, labama, mi sikki ko Lil Boss wi l'image on ou bien? Oh, wona Lil Boss, ko Dev. Dev. Dev Flix, waaw, Dev Flix. Wonɗo ɗo e Wakam kadi. Wonɗo ɗo e Wakam. Eyi. Mi yi liyeji ɗin, ah, vraiment, wona ɓe juɓɓe no juuti toon. Est-ce que si ɗo wadde ɗum no wona moɓɓen, ko yaw haalde nge maɓɓe, ou bien ko noddu juɓɓe, ino juuɗe maɓɓe, ou bien ko no? Waaw, ɗum noon kadi juɓɓen fadi heewɓe ko woɓɓe kadi ko waɗooɓe won way théâtre ni, woɓɓe kadi waɗay ɗum ɗooji ɗin, waɗay musique. Eyi. Jetto. Wa, allo? Allo, no wayi? Ça va, hiɗa e jam? Aha, woɓɓe goo ko joueɓe théâtre. Eyyi, woɓɓe goo ko fijooɓe théâtre. Waaw, fayde ko ɓen woni ka nder vidéo jan ton quoi. Eyyi. Ok. Jooni noon hannde, par exemple, Khalil Bro, rêve ma musique on ko honɗum e mum exact ni manque e mum? Walla ni vraiment ko an woni financier on, ko a woni financegol hoore ma, walla ko woodi woɓɓe ko wittude ɓaawo ma, ou bien ko honno? Eyyi. Waaw, fenɗo ni, pour l'instant, la waawi wiide fenɗo ko min tun woni e gollude. Waaw, min jogitaaki soutenance comme goɗɗi goo no ton. Eyyi, mais kadi min hooli, inchallah, e nder golle ɗe ko min waɗi ɗo, inchallah, min waawa heɓude e mum kadi soutenance. Eyyi. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Salamu aleykum. Aleykum salam. Jarama, ɗa to? Jam tun, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Ina nan hettor, hiɗon nodda men on to? Ana ina noddude ma HLM Grand Yoff. HLM Grand Yoff. Amadou Ba. Amadou Ba, HLM Grand Yoff. Eyyi, miɗo hiwro ɗon Khalil de. Khalil, Khalil, no ni hiwro mo ɗon? Sadio, Sadio. Eyyi, ko yi. Nice again, frère, a weltanaama. Kadi a weltanaama, a weltanaama fota way. Yeah, si, si, ko gootum, frère. Mi yii kilifa laɓaama fota way. Waaw, waaw, inchallah, eyyi, koye gooto fe, inchallah, ko arta kon ɓuri moƴƴude. Ok, a jaaraama fota way. Waaw, no wayi, min ni. Allo? Ok, ok, on jaaraama, on jaaraama. Waaw, min ni. Waaw, ko honno wolaɗa e Khalil Bro ɗo? Khalil Winda. Ko honno wolta makko? Parce que a yii clip on, ko honno o doit walteede walla ko honno manki? Non, min wonde Allah nan mi yando ko manki non clip on, mi wala lan fof ko non wallahi. Aha. Ko mi laari mo ɗo, ko fota wona seeɗa. Aha. Ah, ara miɗo hiwro kadi yimɓe, miɗo inna mo courage o wattinore. Yeah, merci frère, merci, inchallah. Wallahi billahi, mi weltani kadi télévision Jama TV moƴƴano, mi weltani ko fota. Ok, ok, merci beaucoup. Merci frère. Yeah. Merci beaucoup, merci frère. Ok. Anndi oɗo ko giɗo ma, annda hoore ma, vraiment, kanka ɗo joyi, o noddi, o haali, annda hoore ma ko mbaɗi important e ma. Ka. Ok, jooni o wona ko ɗum ɗon ko an woni hoccitogol ni seeɗa seeɗa waɗa ɗum ɗo. Mais non, est-ce que hannde so woɓɓe ari fii yo golludu, est-ce que no woodi, est-ce que ɓe waawi argol compagnie e fii argol gollidegol e ma? Eyyi, so tawi woni woɓɓe ari, waaw, anndi fof golle fof, golle fof golle. Waaw, ko yewtidangol quoi. Eyyi, si woɓɓe kadi tawi no waɗi prêt pour min gollude, min ndaari, min tawi min waawa yaade. Inchallah kadi min tagay fof, min ndaara honno min nawrata musique on, parce que wonaa min tun, wonaa kamɓe tun. Ko inna ko musique Guinée on, surtout Guinée kadi. Fenɗo musique men on no fewndori ɗo ni. Waaw, no waɗi ɗum ɗo seeɗa quoi, ko ɗum honno min etoto min nawra musique on yeeso. Si min heɓi kadi collaboration e mum, inchallah kadi min waaway golludude. Eyyi. A waaway golludugol. Mais en ce moment ni, exact ni ko an tun woni gollugol? Waaw, waaw, si, waaw, en ce moment ni ko min tun woni e gollude. Eyyi. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Yeah. Allo? Allo? Waaw, allo, waaw, no wayi? Ça va? Ça va, hiɗon e jam? Jam tun. Ina nan hettor, hiɗon nodda men on to? Aha. E ni exact ko an, ko an tun woni gollugol. Mais non, ni mi sikki no waɗi annda hoore ma préparation singaji annda hoore ma ɗi ɗon kesi ɗi yaltaali. Est-ce que meɗa waawi nanugol wona mocce on seeɗa on quoi? Eyyi, si, inchallah kadi mi jonnana kadi fannuɓe ɓen, yo ɓe habbo samedi aroowo ɗo, le 6 juillet, inchallah, no woodi single gooto mo min yaltinta, Dewgal, ko wiyetee ko Muñal. Dewgal, ok. Ƴetten goɗɗo ko ligne. He, a wande noon. Allo? Allo? Waaw, no wayi, ça va? Ouais, ça va. Hiɗon e jam? Alhamdulillah, fewndi toon. Jam tun, hiɗon nodda men on to innde nden? HLM Grand Yoff, Abdourahmane Bari. HLM Grand Yoff, a famɓe ɓe no nadde noon, no nadde noon. On partage noon lien on nani? Ah bon? On partage lien on ko YouTube, partage lien on ko Facebook, parce que ko fii ɗum noon ko tamuti ole kan kadi. Ah. Ah, min accitama ɗon e makko, iwre mo ɗon. Ok, wona welna. Yeah, frère, a weltanaama de. Nala toon? Ah, jam tun. Ah, sinon, golleji no yaari seeɗa ka? Alhamdulillah, fewndi. Waaw, jam tun nan, yedde Allah, sinon mi weltike, mi weltike doole kay. Ah, ko boyjo ma on quoi. Waaw, waaw, si, ko non woni kay, sa. Waaw, non, musique on ɗo, vidéo on ko cool quoi, ko nendi, ay ka. Waaw, waaw, si, si, sa. Musique minen ko courage quoi, Allah, voilà, ba soutenir ko quoi, ɓuri mi kadi quoi, wa non. Waaw, waaw, si, si, si. Wala bila bama quoi, welcome. Waaw, waaw, ko soutenance mo waɗi si min dari ɗo hannde, mi weltike frère doole. Ok, merci beaucoup nani. Ok, boy, merci. Ok, merci beaucoup. Ok, jooni meɗen heɗiti voix ma ndawar ma vraiment, siko Mamaya, siko Poola, siko Afro. Je t'écoute. Allons-y. Waaw, si jooni kay mi waɗa. Non, ko yimmugol, ka yimmu men nana. Mi faami, eyi, ko ɗum mi waɗata annoncé, parce que samedi. Non, le 6, hitaande machine yalto, mais avant si taw no wonta ko Paris. Yo ɓe sabo ko Facebook, woni ka YouTube, ka TikTok fof. Inchallah, jama fof yo ɓe sabo, inchallah. Ok, may. Miɗo hiɗuma jiwo ko dewgal. A mayin. A ban. O, mi anndi o ko yette baajo ni quoi. Ƴetten goɗɗo. Allo? Allo? Assalamu aleykum. Aleykum salam. Jaaraama de. On jaaraama. Waaw. On jaaraama. No wayi, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Yo, anndi men jooni meɗen manti. No, inen e to, hiɗo nodda men on to. Ko Neymar, men jooɗi Guédiawaye. Neymar ɗo e Guédiawaye? Yeah, Neymar. Waaw, mi wuro ɗon Khalil Winde, meɗen wiima big up. Khalil Winde, Neymar, a nani? Weltanaama doole, merci frère. Waaw, min golle ɗen laɓa, no laɓa. Waaw, waaw, si, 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 koye gooto. Sinon, no welde kala. Waaw, machallah, moƴƴi. Ala ɓurti moƴƴinde. Mini? Waaw. Ko on wonɗaa men dargol, ko YouTube ou bien ko télé wonɗaa men dargol men Guédiawaye? Na? Ko télé wonɗaa men dargol? Non, waaw, ko, non, non, ko direct, ko téléphone wonɗaa ɗo quoi. Ok, ok. Alaa problème. Awa, partage o lien o nani? Ah, ok. Partage on, partage on nani, fii yo woɓɓe ko kadi ɓurtu yi'ugol quoi, eyi. Waaw, kala binde, kala binde la hirango, la hirango, mais yeah, yeah. La vanga de clip. Yeah, yeah, si, si, merci Aliou, merci Aliou, mi weltike doole, eyi, merci. Allo, oui. Allo, oui, Aliou, no alaa toon? Ça va, no welde? No welde, golleeji no ari seeɗa? Ah, alhamdulillah. Eyi, no famille, ɓe jam? Ah, ɗo fof ɓe jam, eyi, golle ɗe laɓaama, alhamdulillah. Ah, ok, eyi, merci frère. Haray ko partage dow lien ji ɗin fof, ka Facebook, ka ɗumaaji. Ah, ok, ok, Instagram, eyi. Ah, yo Allah ɓurtu moƴƴin. Eyi, eyi, haray mo weltanaama doole. Ok, merci beaucoup. Min ndaara on ɗon ka téléphone ɗo. Ok, inchallah. Waaw, merci, ay. Ok, ok, merci. May. Waaw. May, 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 may. Ayja aduna anndotaako, debbo jombaaɗo ko muññiiɗo. Haala wo haala ɓe wowlima, eyo kam ɓuri sare bannana. Ayja aduna anndotaako, debbo jombaaɗo ko muññiiɗo. Haala wo haala ɓe wowlima, eyo kam ɓuri sare bannana. Ko goonga ma mo muññike folo yeyi. De wiyam mo nene dewgal ko muñangal. Way. Ko goonga ma mo muññike folo. Mo muññike folay, ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Oui, ça va? Ça va, hiɗen e jam? Jam to. Enen e to, hiɗa nodda men on to? Grand Dakar. Grand Dakar, ko hombo? Ok, haray ko noon yarata, ko mo Grand Dakar, ko noon affaire ɗi yarata. Ok, o yi mo muññike folay, ɗo no woodi singe ɗanda hoore ma hiɗi yaltude, ko kesi, est-ce que ɗiɗon ka no artu ko ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama de. Alaa toon. Jam tun, no golleeji? Golle, alhamdulillah. Ina nanga ɗo, hiɗa nodda men on to? Aɗa Grand Yoff, Haari Allah. HLM Grand Yoff, walla Haari Allah? Haari Allah, Haari Allah. Ah, ok, mais ko hombo, ko Haari Buro walla ko hombo? Na? Ok, meɗen hettima. Meɗen salmina ɗon ko to amen Kali Winde. Ah, Kali Winde, no toon, Kali Winde. Alaa toon, no welde? Alhamdulillah, alaa toon. Ah, jam tun ga nan, yedde Allah. Golleeji no ari seeɗa? Ah, alhamdulillah, no ari seeɗa. Ah, sinon famille on fof no e jam ka? Ah, courage, ay, ay vidéo, a ɓaama billahi. Ah, ok, ok, merci frère, mi weltike doole, mi soutenance on doole kay. Alaa ɗo weltama. Eyi, inchallah kay, mi weltike, mi soutenance on. Ok, aray, merci beaucoup. Ko noon yarata, e ɗo asli ngara, on nodde men ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Mais DJ, PDG o, mi faala ya artintin clip makko on. Clip on, bakke lan anndi ɗo ni, famɓe ɓen, famɓe ɓen. Yeah, yeah. Ha, o nodda men ko téléphone, nodda ko 78 116 82 38, artintin clip on, juste o dogita. Jama on waawa annda hoore ma, vraiment ɓe annda ko Khalil Winda, ko Winda, ko walla ko Kali Winda, Kali Winda Boy. No anndi Khalil Buro no woodi, Kali Winda, Kali Winda non ko oɗo ko Kali Winda Boy. Kali Winda Boy. Ok, may, artiste musique on. Tawi yo min miro hiɗum ma, tawni bawli mi hajaka, a jaɓani lam. Jomboyte, de yo miɗo yiɗuma mi jomboyte, hay si mi ala ko mi jomba ko ma mi jomba, ah, vraiment, ah, mi jombete ka. Awa ko noon yarata. Merci beaucoup, Mister Jean Lapken, salminama ɗon foto foto na seeɗa. Wona Prési Ɓoy Dunduji, kanka salminama ɗon foto foto na seeɗa, en acca gooto, wona Lamine Touré ley konen, ha, e Sidi Dawiyaji, en acca aldaari, kala ndaaro ma no jooɗi, no ndaarde Jama TV, annda hoore ma, seedeji ɗi, wona seede Madina Wulaali en, seede Tumba Foola, seede Gerte Caaf, en acca alay gooto, wona Alpha Moussa Dalifor, ha, petit. Ay, Dalifor dal, an anndi ko anndi Dalifor. Haray, merci beaucoup. Min nama ko satti kon to laatide ɗa anndi ka. Haray ko noon yarata. Ok, min arta e Khalil Winda. Min inna, hannde mo faalama hiidugol e ma, par exemple, ko honno wawata fii henndogol ko wona contact ji ma ɗin, wona ko honno min annda. Eyi, bon, mo faalama yo min hiidu. Ah, fii mo hiidu. E Aslam Grand Yoff, côté école Yacine Thiandoum. Eyi, kadi mi acca kadi contact on. Numéro téléphone o. Numéro téléphone o. 77 694 91 52. 77 691 694 91 52. Eyi, haray ko ɗo woni numéro. Ko ɗo woni numéro téléphone on quoi. 77 694 91 52. Eyi, haray ko ɗo woni numéro contact amen on quoi. So wonti contact oɗo vidi. Mi wawa yettude. Ok, 77 400. Non, non, 694 91 52. Eyi, ko ɗo woni numéro ɗum ɗo. Eyi. Mais jooni, wona hannde, wona par exemple, est-ce que Khalil a meeɗi ƴawgol festival wona Dakar ɗo, en concert ɗo, Sénégal ɗo? Haɗa ko concert jano. Donc, concert jano, non, ɗum ɗon meeɗaali taw waɗde. Meeɗaali taw waɗde. Ah, meeɗaali taw waɗde. Mais mi waɗa kadi invité ka, bon, mi faalaaka noon haalde ɗum noon, woto ɓe sikkataade mi waɗana ɓe kadi publicité quoi. Donc, no woodi noon concert kadi jano mo mi waɗa invité. Mais mi anndaa si watta lan, sinon, lan mari droit haalgol innde ɗum ɗo, min tawata kadi mi waɗana ɓe publicité quoi. Alaa problème, alaa problème. Ok, wona concert ji annda hoore ma vraiment no waɗde ɗo e Sénégal. Haray no yo jama on kono préparé, min kadi la waɗde anniversaire le 21 septembre. Inchallah. Haray yo famɓe ɓe fof yo préparé neñan ɗen. Hi Khalil Winda, hino tan e famɓe mum ɓe. Min nder, inchallah, e min laami fam fof. Septembre, ko toon watta, e ɗo e Doudou Seck watta. Doudou Seck. Haray neñan, inchallah, ko enen fof won ɗon, a faami ka? Eyi, inchallah. Ok, jooni min accita ma, so woodi ko mi yejjiti ko mi lanndaki ma, ko wola wa wolugol. Walla si no woodi annda hoore ma, ko woni wonɗa woodi ko wola. Ane, wola si woni ala, mi accita ma waynda. May ndaare clip goto taw. Eyi. May ndaare clip goto arten ko plateau. La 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 la. La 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 la. Aliwan Music. Sama Jala, yeah. Ko ngacciday men, Nigeria ko ngacciday men. Ah, ngacciday men, giɗo wango ngacciday men. Hey, hey. On ɗon ko Mame Sendaw, Nigeria ko ngacciday men. Sendaw yo si Allah jaɓi. Ngacciday men, giɗo wango ngacciday men. Ɓe ngaɓay ɗum sendata men, sabu yaadu sendata men. Yerɓe jama on sendata men, mawdi min e oɗo on ngacciday men. O waɗata ko mettata lan, o wowlata ko mettata lan. Ko o waɗi wono hawrani lan, yo ɗon seɗa ɗum balan. Mo holli ɗum fof himo yiɗi lan. Mi woni min mi jombete, kono eɗo lan sahi yo no yori ken. Ɓaye ngal ni mi firtata, ko yo laɓane ɗum ɗon no selli ken. Sattata mi hersinama, min a holli hiɗa yiɗi lan. Mawɓe ma min mi teddina ɓe, mi danko ma ɓay hiɓe hokki lan. Si weli mi welnana ɓe, sabu waddigal men ɓe taw. Haray ko noon yarata ko Tama Jala, kanka de o yi vraiment clip on ko ɗo Sénégal ɗo waɗi mo, mais noon a Guinée kay waɗi mo, mais noon woɗi goɗɗi aɗanuma ko ɗo waɗi ɗi Tama Jala kanka di innen mo. Himo joɗɗo e Conakry, mo waɗe musique kanka di, vraiment haray no foti no labba. Haray himo salmina wana Télé Wuri ha e PUBG ɗo, ha e DG on no, comment dire, Njool, Kulowalan on no, awa ko ɗum no waɗi, mi yejjiti. A faami ka, tan min da anda wona kala équipe DJ Lamzo, wona Baylo, wona Mamoudou, wona Ousmane, wona fans club DJ Lamzo fof en accali hay gooto. Haray min arta ko min ma kon, wona kadi on, ɗum ɗo taw ka, ko an watta ɗum ɗo, ou bien ko on watta ɗum ɗo? Yeah, si ɗum ɗo kadi ko minen watta ɗum ɗo. Kono watta ɗum, darto caméra on. Eyi, ɗum ɗo kadi ko minen watta ɗi ɗo. Eyi, min ñooy comme ñoongoji rewɓe, ñoongoji worɓe, prêt-à-porter, hay so mi ƴettanaali mo mesure. Waaw, parce que ɗum ɗo wonaa ko ƴetta mesure. Ɗum ɗo naa ko ƴetta mesure. Voilà. Ɗum ɗo lawa yaade goɗɗum ɗo juma, lawa yaade goɗɗum ɗo Fatou, lawa yaade goɗɗum ɗo fof. Eyi, Eyi, fof kay. Fof kay, eyi. Si famille ɓen si waɗi prêt rek, e jama on kadi ɓe waɗa men contact o numéro o mo min jooninani, 77 694 91 52. Inchallah, on tigi faala mi waɗane mo livré kadi fof ko on tigi faala. Goɗɗo jonteɗo mo goɗɗo. Inchallah. PUBG, PUBG. PUBG ka. Eyi, si, inchallah. Joni joni. PUBG la ɗaɓɓanama sponsor ɓay noon kadi mo lol quoi. Non. Non, gara joni mi jonnay mo DG quoi. Ok, joni mi arta min nane so woodi anda hoore ma ko mi yejjiti fi landogol ma tawayi holugol fen so woodi ka yejjitali mi accitama wawa wayntogol. Waaw, si toujours kadi haray ko weltanagol ma an DJ Lamzo. E parce que kadi affaire o yombano. Mais fewndo ko artiste on fewndi ɗo hannde, ko onon DJ ɓen wawata men wallude ha min wawa yarde kadi yeeso. Ayi, na fi kala haray kadi min artiste ɓen kadi min hani gollude. Mais haray fof min kadi min weltanto an DJ Lamzo ɗo. Eyyi, min weltano kadi Jama TV ɗo fof, parce que ɗum ɗo kadi Jama TV e hannde ko fof hawti ɗum ɗo. Na pullo, na soso, na maninka. Ayi, si inama Jama TV rek, haray koko fof hawti quoi, ko piwum ko anndanɗa hoore ma, ko fof hay goto accaka. Haray kadi mi weltanto Jama TV. E mi weltano kadi ɓe anndanɗa hoore ma, ɓe ɗoyti lanɗo, ɓe acciti sohlaji maɓɓe bus. Ayi, surtout ma kadi ganjo an on ɗo, Blinkit 7S. Eyyi, ko rappeur ji, eyyi, ko rappeur ji wonɗo ɗo e HLM Grand Yoff, rappeur ji marɗo talent way. Haray kadi lan tori kadi mi waɗa mo découvert, inchallah. Lan wawi tegude e makko mo, kanko ɓuuri ɓe rappeur ɓe wonɓe ɗo ɓen fof. Ala karambi, ala ɗum ɗo. Inchallah. Haray kadi mi weltano kadi wonɓe gayn ɓen, ɓen hino ɓawa ga, ono ine Alsan, e kañum, eyyi, e kañum e bojo makko no, haray ɓen ɗon kadi lan weltaniɓe foti wona seeɗa. Eyyi. Weltano kadi famille an on to, eyyi, won wa nena Mominatou, kañum e bappiraɓe am ɓen ɗon. Salim Miñan, kañum Ibrahim, eyyi, kotiraɓe am ɓen fof, wonɓe ko nder galle ɗon ɓen fof dal. Haray mi accali hay goto, kala wo kadi mo anndanɗa hoore ma mi hegitima, Amadou Sadio, Abdourahmane, fof dal. Haray mi accali hay goto, kala wo mi hegiti, haray lan Haray mo falama ndargol compte YouTube ma on, ko honɗum o wata windugol fi o wawa hennogol image ji ɗi walla faale yugo sonji ɗin? Eyyi, mo naati ko compte YouTube am, o waɗi Boy, o waɗa espace, après o waɗa Kaliwinde. Eyyi, o waɗa Boy, après o waɗa espace, o waɗa espace, o waɗa Kaliwinde, eyyi. Haray on gina wawi naatgol ko page ma quoi. Eyyi, si, après on tigi naata ko page amen YouTube, après hiya ɗum ɗoji ɗin fof kadi. Eyyi, haray noon projet ji kadi welɗi goo kay no arde, comme gigol ko jinna mi yahay ka bundu, hay mi feeti do ko fimma, cuumi nangay min tun e dewiyan, katumbo danki gaño badaki, lewru jalbi kode yalti, jemma leeri an tun e deyma, ko ɗuɗi weli kon ɗon ko giggol, mo ala giɗo kon andata ɗum. Ani bi giɗo kayada, e ha buɗandi hen seeɗa, honto wonɗa, miɗo wulɗa ma, ha, ha, miɗo wulɗa. Ok, haray o yi ko honto wonɗa, miɗo wulɗa ma, haray noon min kadi woodi hunde waɗde mi jonta, surtout ma noon onon artiste ɓe anda hoore ma jooɗi ɗo e talent, ino waɗde musique Sénégal ɗo, walla no waɗde musique partout. Hannde musique, sa jokki hunde, gommude respecta hoore ma, surtout ma noon, an artiste on, kan ɗo a jogui hoore ma respect. Wona kadi fiya hedde image goto tontinɗa hoore ma, inna no min, c'est qui comme ça, no ƴawna hoore mum. Si, si. Walla kala joɗɗo ɗo o inna kañum acca mi noddamo. Mi noddamo fiyo ari ko ɗo waɗi lan sesti walla naati yalti. A faami? Respecten ko hunde nde hiɗɗen ɗon. Sa foti ko hunde sa andi a yata e mayre fof, accude kisa law. Mais na yawa e lawol, dunkoɗa, tawa anda hoore ma ko watta kon. Tawa ya ha, tawa hande kadi tawa kay ko ni si artoyta quoi. Si, si. Haray ko noon yahata. Haray min na, inchallah, rendez-vous le 21 septembre. Haray noon a bolama ko affiche ji. Inchallah, miɗo nder. Te mi dañande kay, mi waɗa e faya, inchallah. Fof kadi anda kadi ko a wawi dañande, Khalil winana toon. Inchallah. Ok, haray merci beaucoup. Ok. Eyyi, mi weltike jam on fof. Voilà, haray ko noon yahata, haray ko enen e makko wonduno ɗo, Khalil Winda, on naata ko YouTube makko, so windi espace on, o windi Khalil Winda on rek, o waɗi Boy, o waɗi Khalil Winda tun, haray on wawa mo yigol ko page makko en direct, naata on, abonné ɗon, partage on, parce que ko ɗum ɗon fof, kono ko ɗum ɗon waltotomo, surtout ma artiste on, so ala ko jonnamo, walla ala moyen ko jonnamo, ko ɗum ɗon wata waltogol mo. Si, si. Te kadi o wolini hoore makko téléphone o, woni anda hoore ma no jooɗi, wona extérieur no faala waltogol mo, walla anda no jooɗi, wona Dakar ɗo no faala mo financière, parce que boy, parce que koye hino mari talent, hino mari ko anda hoore ma, si ɓe yaltini ɗum ɗon, e wawa yegoyde, mais ko moyen on, parce que hunde musique ko moyen, musique ko margol. Si a ala, a wata waɗugol ko falɗa kon. Ko ma goɗɗo ara waɗa yaltina, an kadi yaltina gandal ma ngal, yaltina hakkille ma ɗen. Fii onon fof yo waw ɓeydogol. Haray min noon, kala anda hoore ma no faala ande gon arde Jama TV ɗo, so noddi numéro télé on, woni ko min, woni ko Sista Asi, woni ko goɗɗo goo, mi wawi, woni ko mi faala mi invité, mi invité, woni ko goɗɗo faala invité, invité, parce que Jama TV ko woni fii fof. Hande menen, min ƴawna waɗa, min sakko wona goo. Sa noddi min, anda hoore ma ko respect, DJ Lamzo, ko ɗum ɗon mi faala, mi ndaari, mi tawi way musique ma on. Si. Wona na beat téléchargé. Mais hara ko beat frappé, ko woni beat frappé, hara ɓeyda guitare toon, ɓeyda clavier wal toon, ɓeyda toon ɗum ɗo. Ta télé tati ɗo, beat ma inni ko ɗum ɗon doginta, ɗum ɗon dogata e télé. Télé ko honno musique waɗa ɗum programmé. Sa programme musique, kala ko yawɗa wa tegay ɗum ɗo ma. À chaque fois kadi e ndaara ɗum ɗon. Ko ɗum watta, sa noddi men, yo men invite, men inna envoyé ni men taw ko waɗɗa kon. Télé tati affaire on envoyé na men ndaara. Kono men ndaara, parce que meɗen anndi, menen si men ari ga, ko men inte ɓe taw, est-ce que ɗum ɗo ko honnu? Télé sa woli ɗum ɗon, ko tawa ko fii no moƴƴere, wona fii sabotugol, sakko wona hara ko bonnagol on tigi. Ko honnu waɗi ha meɗen haalde ɗum ɗon? Hannde, hannde moƴƴata e ma artiste, moƴƴata e jooma télé waɗɗo ma invité on. Hannde, hannde ko honnu woni invitation, ko honnu? Ko a yiwe hoore ma, min kadi mi yiya hoore am. Kono so woni ko an tun yiyata hoore ma, min mi yiyata hoore am, haray moƴƴaali. Haray min noon, kala nodduɗo, woni ko min nodduɗa. So woni ko télé nodduɗa, min invité, so woni kadi ko min kadi nodduɗa, nodde ala min numéro am on ko 70, ko 353 58 42, 70, waɗa 353 58 42. Mi jonnon kadi rendez-vous kadi le 21 septembre, Douta Seck anniversaire DJ Lamzo on, ko to watta. Hikka noon hiɗon anndi, wona boîte waɗa, wona annda hoore ma ko to. Ɗum ɗo, inchallahu, ko fii men enen fof, woni Kundara, woni Mali, woni fof. So salmini ka salmina wona Yaama Laɓe, wona Yaama Timbi, fof salmini fof, fof en accala e gooto. Salmini kala annda hoore ma no jooɗi, hino ndaarde Jama TV, haray mi jonnon rendez-vous ɓe annda hoore ma mardi prochain. Haray kala yiiɗo annda hoore ma ko welaali ɗum, meɗen tori ɗum yawfuye. Haray kala yiiɗo e weli ɗum, haray ko noon men faalira, parce que hannde hannde neɗɗo ko wonɗa o, ko wonɗa ka hakkundejo. Haray merci beaucoup, grand Cheikh Oumar. Concert o mi yii vraiment laɓama feƴƴi e jam, Dream Compagnie. Vraiment sécurité on moƴƴi, jama on daari, Jama TV on partage lien ji ɗin fof ki waɗi ko holliri concert on. Kala annda hoore ma ko joɗɗa wa yiye concert on, vraiment ko noon holli, télé on daali ko fii men enen fof. Haray merci beaucoup, on jaaraama, on jaaraama, one love. Hay ɓe ndarata, sabu wattigal men ɓe jaɓata. Hay ɓe nanata, sabu wattigal men ɓe tawtata. Hay ɓe ndarata. Ɗum accitay men, siriya ɗum accitay men. Ɗum accitay men, giɗo ɗum accitay men. Ɗum accitay men, siriya ɗum accitay men. Ɗum accitay men, giɗo ɗum accitay men. Miɗo foduma mi jokkete, awo hannde hewti mi yewtete. Min ko mi jooma jikke halde mi firtata mi fewjodete. A hollino hila yiɗi lan, awo hannde ahadi men ndi laatike. Baby, tu feras partie de ma vie, je ferai partie de ta vie. Aya yiɗi ndiri ko laaɓi, waɗe suudu ayɓe no feeñi. Duwa e barkiɗo yooɓi, sagu wayɓe men ɓe no kali. Amante, gigo sino kota no mantare. Ɗum accitay men, siriya.